مرحبا هلا هلا ما شاء الله يسعد الله الحب لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسجد دارو بالدريكت فوتا كاميرون هاري edo talibabe go won don tinude ko talibabe dido nganabe e der fouta talibabe dido tawabe e jannobe e dude tawade burde mawnude hande e dude fouta jallo dulle ko pombe bebe garam bubu ble de souti don da hay no salminde pay koy koy ko be market serif sulaiman al kundari ma serif sulaiman kundara gel al cheb muhtar kundara yalla jabi du adi mabbe medo tibe ari ka pombe ide ari ka ciano safa yu ke ni de tawata ko tawabe ni ko tuke ciano ali ko ni ka to fulle kala ko alfa da da ko ko sette ni te ko ha ko ko woni ko yu do be woni ko soti don ka jumba nyaamu sheikh sulaiman ni wadi ko ko dani ni wadi tisare ka dani wadi ko dani ni o yi sheikh sulaiman no salmin de talibabe be e fofu de ko mo dani ni ci be jumbe alhamdulillah rabbil alamin de wonno ko e jumbe weltanike Allah wanko si iwi don bayde nato ni kadi kam taliba e ko jakkori Sheikh Sulaiman ko dimbo ko en la on ko ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam musi be julbe jangal salatu ala nabi don kuri musi be julbe ko du'a mola na bona ko aw bay Sheikh Sulaiman hewti kande du'a be toni ko be dimbo tan no taliba no tay taliba be no kuri jantago o salat ala nabi ko julugol en la muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay be gayni tan tan ba sheikh sulaiman yetti kongo ani tan ba si fa ni sera fi ko hollo la muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam e jama ko bon ko tan ba akki ay sheikh sulaiman gayni kan tan ba do tawa on tan woni kam safa yi kambe ta sekke do mi ka ko da kala ko afa mo labedo kambe tiki kanyum kadi woni ko yetti kongo gol on jarni jamaaji din weltani arbe jabbi Sheikh Sulaiman haray kanyum Sheikh Sulaiman woni ko sokki dum do musibe julbe en direct fouta kamen haray ko sakiti no yettude kongo gol ko cierno safa yi joma ngal tu dangal mon de mu do yo Allah jabi du'aaji di du'aaji do do di du'aaji do fop e li do leydi mede lagina musibe julbe fo ngi amin mi salmi ni mo na do si do jam jetto den ko ngudi talibabe ben to assalamu alaikum wa rahmatullah ansar en laado tawno madina en laado allah sallallahu alaihi wa sallam tawno madina en laado inni makka seni madina en laado inni makka seni madina dendangal amirobe fof dala kadi tawabe do be fof hankadi ko be wonirta do hankadi ko be wonirta do bay e meeda nande ko bay e meeda nande wondudo en laado allah sallallahu alaihi wa sallam wondudo en laado sallallahu alaihi wa sallam ha o hawji ma o haabi ha o hawji ma o haabi ha du gasiga haaju gasi wo gasawo haabe taake ha patake hawjataake bono Allah wadiri bono woni ko Allah wadiri bono fondude e mabbe bono fondude e mabbe tan gayni haaju gayni haaju nande be tanjida nande be tanjida gayni haaju gayni haaju ala ko haali sibe ala ko haali sibe jiido tori ke julbe e tori ke julbe be kala be ala nganto kala be ala nganto no be makiri ni no be makiri ni wadde ala sara e wadde ala sara o do kadi ko fereejo don kadi ko fereejo wadden hadara wadden hadara o kadi ko fereejo don kadi ko fereejo hakko de futuro e geje hakko de futuro e geje wonden e mabbe wonden e mabbe don kadi wona hunde fereejo don kadi wona hunde fereere hataabe be sento hataabe be sento jango fotto yen jango fotto yen haraw tigi no wayno wawno haraw tigi no wayno wawno kene ga kene kono no wodi no waano no waan noori no waano ka gundo o atteno hakke o atteno hakke Allah no seedi Allah no seedi nama do joni million goto ne nama joni million goto ero ero kala juldo do geje kala juldo do geje hebay hebay dum ha jaa jaa meede en ga saydu dangal sa do to mo en joto mo ja ne magi dun do non no guri nu fo sharife magi fati magi non sharife magi fati asradul fati ne be ngure mabbe ne ko dum wonde be jabborde be ko dum woni tolnude be ne be ngure mabbe ne ko dum wonde be jabborde ko dum wonde be tolnirde don kadi be jetti be du'ani julbe tawabe do be fo hayti dum gasi tum senti do woyu andu ko dabbete ko fu dane magi don kadi be jetti be du'ani julbe tawabe do be fo hayti mo kala sitay woni hoddirama don gasi tum wobbe woti haray ella ala be feltu haaji be feltu haaji mabbe di fo fu hunde ko ngatta hakke magi on accay hakke Muhammad.